Fulfulde Sudu Kode Radio International Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamin ihande barkamin iftigo hadar Kode Radio International Abuja. Iga do lamurte Lady Nigeria. Kala yende refu Kode Radio International Abuja don wadda on kabaruji refotoji iga lissa fere-fere dar duniyaru. Domita taffantati ego iga jamdi je tati yogo je tati ereta wakati da Nigeria Kamaru Chadi indi an Khadija Usman Adwari ta skiti fodongo on taskaranci amin di handi aran da ku baruji duniya rudi handi inanta Umaru Aliyu aran da ko e kubaruji din nder kubaruji lesdi Nigeria on nanan jawleeru majalisaru wakili en lesdi din jangi derewol tefugo dungayere dow hisa cede dum gwamnati Tinubu annini majjingo nder hitande ujune 2024 nder kubaruji lesde Afrika bo on nanan jawleeru mobgal kawtal lesde duniya subi ittugo juude mudum dow lamar lesdi Sudan nder kubaruji lesde duniya luttudi bo on nanan wakili en lesdi Israila yahunobe ngam habbugo famral be Hamas ha lesdi Qatar umrama dow hota sare jotta kam da kubaruji din di fumaji majalisaru wakili en be ndotti en wato House of Representatives be Senate ha lesdi Nigeria jangi darewol dow ko larani hisa cede de gwamnati Tinubu annini majjingo mauri wato hitande ujune 2024 yande alarba salinde do on Tinubu yehi majalisaru majum ha o tefi dungayere maru dow anniya gwamnati mako hisi mallabo heti majjingo naira trillion 27 be billion temere joy nder hitande ujune 2024 hawtade be tefugo majalisaru ndun yawna hokkugo dungayere majum seyni wakkati Tinubu yari derewol tefugo dungayere majum o hollai no hetani hukuma fu nder hukumaji gwamnati hunde ko fodi da sotiral hakkunde wakili en ha jawleji din didi fu amma haragare be hutiniri be bayanu dum Tinubu wadi wakkati o warino ha yeso mabbe yande alarba be bayanu man on be hutiniri ha sallingo derewol majum de didabre lesdi Nigeria be lesdi Germany wadi jungo dow famral ngam hebango lesdi Nigeria yite lamtarki ko hewti megawatt ujune 12 ardido lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu be ardido lesdi Germany Mr. Olaf Scholz on tawa wakkati horejo company wa yite lamtarki lesdi Nigeria Mr. Kenny Anuwe be nanta horejo company wa Siemens Germany Lisal Africa Mr. Naja Hakanson wadi jungo dow famral majum ha Dubai wakkati be wiccitino ha sera moftorde dow ko larani wayluki jamanu wadetende ha Dubai majum famral majum ni don nder taskara gwamnati mobgal lesdi Nigeria andiraka Presidential Power Initiative wato PPI bo dum waylama on iga Nigerian Electrification Roadmap Initiative taskara man bo hebama wakkati ardido lesdi Germany boyemajo wato Angela Merkel waddino ngilla ha Nigeria nder lewru August hitande ujune 2018 lesde den didi wadi jungo aran dow famral majum nder hitande ujune 2019 hestitingo be yajjingo famral majum ha Dubai tokkiti bawo gidal Tinubu be Scholz de tati wato aran ha lesdi India wakkati hawrinde lesde G20 nden Scholz waddi ngilla ha lesdi Nigeria Tinubu bo tokkiti yari ngilla ha Berlin
Jawleeru mofgal kawtal lesɗe duniya itti juuɗe muɗum hedi wallitigo lesdi Sudan hotango dow laamu demokradiya. Gomnati soje lesdi Sudan on tefi non, nden jawleeru ndun bo waɗi cuɓol hakkunde wakili en lesɗe gonɗe nder komiti sulhu jawleeru ndun. Lesɗe ɗen bo fuumaje notani ittugo juuɗe jawleeru ndun bana no lesdi Sudan tefi. Hande kombi lebbi 7 lesdi Sudan nasti nder fitina konu hakkunde soje en lesdi ndin be soje en turtuɓe andiraɓe RSF. Ɗum umri wakili en lesdi Israila yahunoɓe lesdi Qatar ngam haɓɓidigo alkawal malla bo famral darnugo konu Gaza. Wakili en Israila umrama do acca Qatar dalila sankitigo bolidal hakkunde bakkeje ɗen ɗiɗi. Nder andinore nde office Prime Minister jo lesdi Israila wato Benjamin Netanyahu wurtini, wi'i ɗum umri horejo hukuma hakkilanki bayanu sirri lesdi Israila wato Mossad, Mr. David Barnea do ɗacca do hawarta Israila. Ha wi'ugo andinore majum ni, Hamas sali yoftugo ɓikkon be roɓe lattiɓe ha juuɗe Hamas man fuu. Yimɓe bo ɓe lesdi Israila hokki Hamas inɗe muɗum bana no Netanyahu tefi aran. Sei ni kadi Hamas yofi ko yofata, ɗo jogi luttuɓe bo. Warugo jottani leddi Israila ndin andini Hamas ɗo jogi ɓiɓɓe lesdi Israila ko hewti 153, nder maɓɓe ɓurna soje en. Kerol kubaruji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. Ayettama Umaru Aliyu. Keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Joni min yahi diwal Kano min jokkai Usman Yaya Musa ngam nonkino dental Fodeko wari moftorde muɗum hande. To our IDPs in Plateau State. Their homes were attacked by the military and 150 homes destroyed. We thought that we should go and say, Father, and also partner in progress. We're happy to say that Professor Sterling Sadu Nana, popularly known as Mr. S.S. Nana, is there. Please put your hands together for him. So I welcome. He prefers to be known and addressed as S.S. Nana. Please, another round of applause for him, ladies and gentlemen. So you're welcome. And quickly, I want to say that for your patience, for your... Yes, I also been informed that the representative is Royal Highness Bungiyawa Fulɓe andiranga e Fulɓe Development and Cultural Association, wato nga ɓe ɓuri andirgo e inde Fodeko, watta moftorde muɗum nde hitande ha Jawleru ndu General Murtala Mohammed Conference Hall ha hotel wa Ni'ima ha fattude Nasarawa nder gallure Kano. Ngam man jottaniɗo miɗon nder babal humtordu ndun ha fulɓe mobgal lesdi Nigeria fuu jalɗiri. Fodeko ɗum kawtal kuwanangal fulɓe nden lattingal do ngal ɗon mari licce ha ɓurna mobgal lesdi Nigeria. Ngam man jottaniɗo miɗon nokkure nden gonde amin gonde e Code Radio International ngam waddana on ko saloto ha Jawleru ndun. Mi heɓi nango seɗɗa nder miilo yimɓe yalɗirɓe moftorde Fodeko ha diwal Kano. Modibbo
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Indian Saidu Abbas, mi wari daga Toro Local Government Bauchi State. Mi wari fude ko Fulbe Development and Cultural Organization. Kadi bo daga mi woni mi meɗa miya goɗɗum organization goduɗum kuwojum nder lesdi kuwonojum fulɓe iri ɗum min nan. Mi waɗi appreciation sosai warki am mi ɓeytorake kadi bo emi roko jomirawo Allah walla ɓe nder ɗe kuuɗe maɓɓe Allah darfanoɓe. Mi yetti sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inde am ni Saliu Muhammad balle o chapta fode ko Adamawa State. To minni alhamdulillah moftorde boɗi mi yi yimɓe wari feere diga lamlamɓe e ardiɓe. To alhamdulillah en getti Allah lalley fode ko yeeso inchallah ko ɗume fof e yeehi deydey alhamdulillah jon tawari lagare to gettama on pat moɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum mi hoftima min jalɗiɗi ha AGM general meeting je Fodeko annual general meeting mi hofni bo yimɓe min seyke bo wargo haɗo ɓe jaɓɓago je Kano State chapter jaɓɓi min diga Taraba min ummoy mi sey min on wonta PRO min mai second ha Taraba State chapter Mouhammad Tukur Siwto mi hofni bo kala mo woni ha nder hawtirde ɗo ɓe haɗin kay ɓe hawtugo hoore fulɓe Allah wallu fulɓe Allah yaru yeeso on gettama ko ɗuuɗi on geɗanama hayri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min inde am Aminatu Saidu Nasir daga Taraba Hosere chapter. Be ko hikka ɗo kam siri maɓɓe mai woɗi wane ɓe godi dama sosai fude ko fuɗɗi mawnugo Allah ɓeydananga mango Allah ɓeyda barka Allah ɓeydana en nasaraku Allah bo siryono en fulɓe meɗen haɓe goni hokkaɓe nasaraku in getti sosai Allah barkiɗina Kano chapter ɓe ardiɓe maɓɓe. Indiam Husaina Abubakar Nasir. Alhamdulillah moftorde ka woɗi sosai Allah ɓedda nasaraku. ɗo seɗɗa nder ɓe mi heɓi mi yewtidi mi nani miiloji maɓɓe haa ɗo ballinanmi jantore nde Usman Yaya Musa Code Radio International gila General Murtala Muhammad Conference Hall Ni'ima Hotel Nasarawa Gallura Kano Nigeria. Mino ka wala ko impoti min biya ay on arti on timmini Code Radio International kam sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hore meden Allah wallu demgal fulfulde be pulako. Ajarama Usman Yahya Musa. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu sallam ala nabiyil karim. Da egge wala e hote fulbe fi dun dole jote. Da egge wala e hote ton to pada fu a hitte don to wa fu e sotte lesdi ndim fo wi bahite. Famiyeco on ko ngimi derɗiraɓe fulɓe njurmi woodi goɗɗum ɗum mi timi tayi ɗum haala timmi fulɓe ndulli fuu to njoɗo fulɓe ndulli faa to njoɗo sey ɓe njambe ma ɓe njeeɗo ngam ɓe ngoda goɗɗo mawɗo nder Abuja kaldeteɗo kul alurri goɗɗo feere ko e siido ko e hawre kul mo waɗani haala hoore ngam aɗon mari gonga mere nda e egge ala e hote fulɓe fiɗum dole jote woɓɓe ɗon ndema laabi meɗen woɓɓe teti ladde meɗen woɓɓe teti marle meɗen ɗon ɓaroyon kiiji meɗen
woɓɓe bonni en e lamɓe woɓɓe kawri en e yimɓe kitte fuu kenyi e fulɓe nanɗo fondaynaɓe julɓe min mi anda aybe meɗen lutuɗum ciya jande meɗen andine ɗum lamɓe meɗen itta ɗum nder lesdi meɗen burtinana en laabi meɗen dokkitoya en laɗɗe meɗen dokka en haqqeji meɗen natoyen jangirɗe meɗen dokkoyen haqqe remoɓe kelanoɗen awdi maɓɓe codoyen baafuji maɓɓe ko ɓe dokke ngoba maɓɓe nda e egge wala e hote fulɓe fi ɗum dole jote andu fawon woɓɓe yimɓe ekkitiɓe ɗemɗe fulɓe woɓɓe ɓen manaɓe julɓe ngam ɓe toño julɓe laɓɓe andu fawon woɓɓe yimɓe ekkitiɓe ɗemɗe fulɓe woɓɓe ɓen manaɓe julɓe ngam ɓe toño fulɓe laɓɓe ngamma non sey laabi majji sey jaleɗe ngarti bojji hande wayi ko goɗɗo wujji sey ɓe mbi'a ɗum pullo wujji bano ɓalejo allah suure ekkitiɗo ɗemɗe tuurey woɓɓe sey mbi ɗum bature mbimi a'a wonko ndaare boɗɗi pullo innatake bonɗi muɗum accatake bofi pullo jafatake bofi tana mum ma e hokke haɓe ketti ɓiɓɓe fulɓe bonno wayto nyoɓe kamɓe ngam ɓe ngoda jinganoɓe nangoyeɓe kaɓɓoyeɓe funo giɗɗen loci daroro dole meɗen goɗɗi nguro amma nana cede goro kam tona ɗum hala hiro haragare da taskaram kwabli asawere inanta ayuba lamiɗo munyal heɗitoɓe assalamu aleykum barka meɗen belerki fotte moɗon nder taskaran kofli asawere emin gaddoneta on kofli ɗi woɓɓe nder heɗitoɓe kode radio international abuja lildoy tamin nden emin ɓilana on natte feere feere emin genata on dow natte ɗen je famuki no fulfulde wolwirde hande ma min mo moɗon ayuba lamiɗo muñal ardoto e wadduno jon taskaran kam je émission heɗite jaam ɗoma dalla da fuɗɗiren taskaran kan iskofli nanta miijo modibbo dala ilu seɓɓore nigériajo joɗiɗo de lesdi kamaru bisimilla. assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu fulɓeji bandiraɓeji jeleru wakkatire kofli mi hofni on mi welani on kayruji ɗuɗɗi mi hofni mon sosai ayuba lamiɗo muñal a hofnama a yettama a yelanama kayruji ɗuɗɗi ɗo kam ni bana minon kam ni e fulfulde amin kam no mbiya ɗum sili rewɓeji mi hofni on kadi mi welani on kayruji ɗuɗɗi inde am dalailu seɓore ɓi nigéria maggonɗo ha leddi cameron mi hofni komoye be komoye aboubacar arab azare en mi hofni aliou ahmad en kabiru nguroje on pat on hofnama mana siddiki on pat on hofnama on gelanama salamuji ɗuɗɗi. assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuhu kode international je on komnama on gettama on mi'a dental kobli on komnama on gettama on gelanama hayru dow inde ardiɗo meɗen be ballo mako on goto mo moɗo abdoullahi homnata on yalanta on hayru mi ayuba salamiɗo muñal waddani en natal danki pawnaki to on komnama on gettama on fuu moɗo wane limti yaaji ɗuuɗi kala mo lamba mo jippotoɗo fu mi homna ɗum mi jaw jamu mo moɗo abdoullahi. assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh jawleru wakkatire kofli mi hofni on goto goto ayuba lamiɗo muñal mi hofnima boɗɗum be zurdiyama be ko ardani fuu
min biyeteɗo modi Babacar jogiɗo Garamblay. Mi hofni on goto wala mo mi acci. Mi laari ko a wurtini hande bo ɗum cili rewɓe fulɓe. Mi hofni on boɗɗum. Mi hofni sobajo Malaji Ibrahim joɗiɗo Bangi. Mi hofni Salima e Angoua joɗiɗo Garamblay. Mi hofni kala gonɗo nder jawleru wakkatire Kofli fu mi hofni ɗum wala mo mi acci. Heɗitoɓe ta'ongoyte ɗum keɗito suudu radio Kode International wondu Abuja lamarte lesdi Nigeria nder taskaran Kofli Asawere. On mbawi lildoyki min Kofli moɗon nanta mijoji moɗon dow nateɗe min bilanta on nder ka'a taskaran kala nyalande alarba fu nder jawleru wakkatire Kofli RI wondu Iwasop. Bismillah inde Allah jawmam mi fuɗɗiri ala am jawmu bawɗe an on mi dontoro mitori ilmuma mitori fasahama mitori bawɗema ngam mi waddata kiyare dow fulɓe borro'en en jango janginen soyde boko torri en enen fulɓe borro'en en jango janginen. Assalamu alaikum lero ko dojo on calminama on jurama on lamdama suko jam tan gonno komin Ousmane Mbalo pullo Gambi salminta on do fof salmini pulako fof salmini on mi jurima on mi lamdima on suko jam tan gonɗon komin pullo Gambi Ousmane Mbalo salminta fof dental. Assalamu alaikum wakkatire Kofli on fumon on kofnama on gelanama kayroji ɗuɗɗi e mawɗo be pamaru e debbo be gorko e non on kofnama e non mi hofni Ayuba Sarkin Haɓuri e non mi hofni Modibbo Ibrahim e non Ibrahim Ibromo Dake e non derɗiraɓe am sobiraɓe am non grand frère am Saydou Maccu diga Libreville Gabon e Youssouf Petit Gabon e non derɗirawo am Biri Ade diga Gawdal e non Ado Eggi diga Baminda on fu mon on kofnama min goto mo moɗon Dabo ɓiɗe watano pula joɗiɗo Adamawa mai ganga Cameroun. To Ayuba Sarkin Haɓuri min gi'i ko natal ngal gerɓanɗami to minon ni e fulfulde amin ɗe jowiɗe dow ɗo e wiyaɗe tummuɗe daneje ɗe yawwa to e dow ɗon to ɗe goni bo min tawi mama en ami e mbi'a ɗu danki woɓɓe maɓɓe bo e mbi'a ɗu rumparu woɓɓe bo e mbi'a kanta to tati min tawi amma ni ko ɓurdi kam non no ɗe goniri ni ka danki to danki ki ɗum waɗata e on tigga darange nayyi kanje on burtinta danki to waɗi danki tummuɗe e jowi dow to ha fulfulde amin woyla Kamaru. En umme balle fulɓe heɓa fulɓe jangoya Arabiya e Ajamiya nyibanen fulɓe men gaɓe janga ɓiɓɓe men haɓe janga rewɓe men aye fulɓe ɓe pulaku Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi silminake nder jawleru wakkatire Kofli do KRI tawtendu Nigeria. Derɗiraɓe mi hofni on mi jami jamuji moɗon mi yelano on kala moggeji hayru fu mi yiya Ayuba Lamido Muƴal maɓɓitani en jawleru kadi mi hofni derɗiraɓe tawteɓe ha jawleru ndu fu moɗon kofnama on gaɗanama barka ɗum sakirawo moɗon ko derɗirawo moɗon Mouhammadou diga leddi Baminda tawteɗo ɓerniwol Yaounde lamorde leddi Kamaru to kadi mi hofni on mi jami jamuji moɗon mi waɗana on barka bo mi
yetti kala derɗiraɓe huwoɓe nder kode radio international Abuja on fuu moɗon mi hofni on mi ƴami jamuji moɗon. Inchallahu mi yejjita e modibo meɗen Ousmane Ba Feri mi hofnimo hanko bo mi waɗanimo barka ɓe iyaluji makko ɓe ko ardani fuu mi wayri matugomo toy seko kadi derɗiraɓe mi hofni on mi waɗani on barka kadi kala keɗitotoɓe kode radio international fuu mi hofni on wala mo mi foti mi limta nder jama'are ɗuuɗi Alaji Amadou Baba Aboubacar e journaliste international ɓe derɗiraɓeji heɗitoɓe sakkiraɓeji maɗa luttuɓe o fuu moɗon mi hofni on kadi mi waɗani on barka inchallahu. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sakiraɓe bandiraɓe on kofnama on jarama on tamfanama kelle Ayuba Lamiɗo muñala anno omtene en du zawleru wakkatire koble wato KRI masha Allah ara koble en yaki to tedduɓe ɓe Allah teddini kamane hi Alhaji Ilyasu Inyas Alhaji Abdulkarim Inyas afwan Alhaji Abdulkarim Inyas ardiɗo kawral fulɓe Africa a homnama a yelanama khairu. Alhaji Abdullahi mo wuro Duwala wato sakatare jawleru fulɓe Africa namba gotel a homnama a yelanama khairu. Isa Mohammed Giɗaɗo wato ardiɗo jawleru wato fulɓe Africa namba gotel a homnama a yelanama khairu. Ahmad Muhammad Inyas Ahbab a homnama a yelanama khairu. Sarki Idris Jibril wato dental kode duniyaru a homnama a yelanama khairu. Alhaji Jamilu Musa dental kode duniyaru a homnama a yelanama khairu. Likita Alfa wato sudu fulɓe Nigeria finatawa amma a homnama a yelanama khairu. Alhaji Sa'idu Maccu a homnama a yelanama khairu e horiɓe modiɓe luttuɓe on fuu moɗon on kofnama on yelanama khairu masha Allahu. Sakira e bandiraɓe Ayuba Lamiɗo muñal mi a waddani e natal minon ga natal ngal gaddanɗamin ɗo emin noddira ngal danki danki min noddirta ngal danki ɗe tummuɗe ɗe ɓili dow hukko en ɓili ɗo dowki danki minon in danki ɗo inchallahu danki min noddirta ɗum gaba goo majjum danki a homnama a yelanama khairu masha Allahu. Inde am Ali Zaki daga ɗo birniwol Kaduna Nigeria. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masha Allah Ali Zaki min getti o ifu e kofli maɗa min gaddi ragare taskaran kofli asawere kande e asawere do darnde hukuma sudu radio kode international Ayuba Lamiɗo muñal di ami on gonde ami wonde asawere ginnanki oka taskaran fere kesa balen jam. بغيت انا يا نكلمك نقول شنو كاين انا يا راني مخبرك ثقي بيا يا بنتي كلامي راهو باين. Ayata ma Ayuba Lamiɗo muñal. Minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Bandiraɓe fulɓe fuɗo en gaddi ragare taskaranji amin ɗi hande mo ittiɗo taskaranji amin ɗi hande Ahmad Arab Abubakar Azarai kautuɗo taskaranji amin ɗi hande ɓiliɗi ɗo yargo Ibrahim Iromo Daki inde an Khadija Usman Aduwari atta on balenjam.